tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to bosayange nara damga ferlo lowre haniru kon waktu yoni hato masina e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men mawɗo leydi ndi waɗi concours général rokkirde prix wonande ɓen ɓurɓe garɗude jangde e nder leydi sénégal to leydi mauritanie laamu leydi ndi yidde ɗum ko haɓade teŋe ceerɗe e nder leydi ndi yiddeɓe ko rewnude ɗum e almameɓe hutba aljuma kamɓe ɓen wajotoɓe ɗum ko ñalawma janggo o to leydi mali colonel Assimi Goïta jokkodire téléphone nando makko woni Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ɓe kaldi jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Guinée Conakry FNDC jabtima wonande laamu junte militaire caggal nde holliti wonande ma fuusa ngal ɗon moɓodiral to Sierra Leone ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ñalawma hanki o ngam wullitade gurdam musɗam e ceerɗam e nder leydi ndi polisaɓe jeegomo kame seppoɓe mbasi hen pittali mumen kuulala hirtolelo lawɗinama ñalawma hande o kabruji men manawen ha to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Nigéria Afrique du Sud RD Congo ma en jaha to Rwanda Tunisie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto gonɗe joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haakono haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoje keeceje musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodita ko biyeteɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodita koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teya kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e goo juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde natte mon ɓosoje to lowre mon YouTube ko musidɗo mon Seydou Abouba kala jiɗɗo yebde kabruji mum e ɗemngal pulaar buuɗalirmede kame jewte goɗɗe kala
ne wonde nate ɓosoje goɗɗe kala a yahat to YouTube sa tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yi toon tengade mbaɗa hen abonné kala ɗo gonɗa ma jayni nde yettoma ha ɗo gonɗa kala ñalawma hande o subaka hande o concours général de la cérémonie de remise des prix ko fate banggue présidentiel mawɗo leydi ndi Sénégal Macky Sall jaɓɓima subaka hande o ɓen étudiaji ɓurɓe garɗude yaltuɓe lycée ji ɓurɓe garɗude jangde e nder leydi Sénégal kamɓe noon koɓe ujunnaje ɗiɗo e temedde jeeɗiɗo e nogas ɗiɗo candidat wonno hen ujunere temedde jeegom e nogas e ɗiɗo ko premiére classe so tawi noon ko premiére so tawi noon ko ujunere e temedere ɓen ko classe terminal taw kadi ganduɗa hen temedere nayo ene hen ɓurɗo garɗude jangde yalti hen ko debbo wiyete ko Fatou Nianga omo jiya e ɓurɓe settanede jangde rewi makko ko goɗɗo yalti noon koye école Mariame Ba to Gore goɗɗo ko Malick Sène onne kadi yalti koto lycée mo Diourbel ne wonde Alassane Dia onne kadi yalti koto lycée mo Diourbel subaka hande o mawɗo leydi ndi jaɓɓimama ɓe kono kadi ɓe keeɓi toon jeenale mawɗe no fewi giwɗe yogay association ngaji kewɗi moni kala heeɓi kene tolno e 200 000 francs CFA capanɗe nayyi ujunere ne wondi kadi yogay machine ngaji goɗɗi kala taw kadi ganduɗa ɓen jaɓɓaɓe toon ɓe jaari koto banggue jangɗeli certuɗi won hen kadi koto banggue hebloji won hen kadi koto banggue droit tawtorede wonande jagorɗo tambiɗo jangde towde kame jagorɗo tambiɗo jangde kame jagorɗo tambiɗo gueɗe ko fate banggue heblo e tawtorede wonande hewɓe subaka hande o ko ɓuuri hen mantinade noon ko suka gorko biyeteɗo Cheikh Banda Sow mo ganduɗa kañumne ko handicapé yalti koye école garɗude to banggue islamique heeɓi toon jeenari mawdi no fewi kono kadi mawɗo leydi ndi jaɓɓimamamo hen jaɓɓugal payodingal no fewi ma en garto e oɗo hen kabaru ko fate banggue sifa mawnide ƴellidde jangde nder leydi ndi kono kadi mawɗo leydi ndi wasi mamaɓe kamɓe ɓen heɓɓe baccalauréat mumen hitande hikka nde ɓe keddoto nder leydi Sénégal ɓe jangga lycée ji walla mbiyen école aji duuɗe payodinde taw ko duuɗe jaaɓi hattirde moƴƴe mbaɗama ɗo hen kala ko neɗɗo ne janggoya caggal leydi ene tawe e nder leydi mum Sénégal jagorɗo Amadou Hota woni jagorɗo faggudu mo leydi Sénégal hakkude mum e Mohamed Sarif Sifande taw koye banque bada woni banque Afrique naɓe taw kadi ganduɗa ñamade kene tolno capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi milliard ko près francs CFA gam ƴellidde gueɗe guura e nder leydi Sénégal batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi caggal nde jooɗi wo duwanima wonande ɓiɓɓe leydi ndi kala wo duwanima aduno kala hitande hesere julɓe woni mawninade ñande altina jawtuɗo henno ko wona ɗum ko kadi kanko mawɗo leydi ndi wo yonni sifande ñande nayyi hen lewru to Guinée Bissau taw kadi ganduɗa yuɓɓini ɗum ko mawɗo leydi Guinée Bissau ɗum noon ko hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame rebel mo Casamance jam dumiɗo nde artata e nder leydi ndi ha tenti kadi to banggue Casamance to kanko mawɗo leydi ndi kadi wo duwanima wonande ɓen ruttiɓe e ɗeɗo hen diƴƴe jippiɗe e nder Dakar ko taari ɗum kala kono ne kadi wo erima jagorɗo hettinaɓe ɗiɗon fannuji ɗe ɓeydata darde mumen ha diƴƴe ɗe kala mbawa ittede ha laaɓa garten ko fate banggue diplomatie hakkude leydi Sénégal kame cikko kolaɗo kuuɓala wonande Nations Unies cikko woni vice secrétaire général des Nations Unies on noon joɗodima e mawɗo leydi Sénégal kanko Aminata Mohamed ɓe dañi yewtidde toɓɓe dendade hakkude fedde gotago windere kame laamu leydi Sénégal ko noonne kadi ɓe jewtidi ko fate banggue waylo taridi changement climatique ko wona ɗum ko kadi ɓe kaldi ko fate banggue leyɗele ɗo waɗe to mbadi banggue transition ko wayno Mali, Guinée, Burkina Faso en tant que président Union africaine ɓe jewtidi hen ko yaaji coalition wallu yeewi askan wi hanki ko condiri e jayndeli jaltini konngudi men ɓe kolliti ɓe jaɓata sumgoji
tijjaaɗi ɗo tan e balɗe seeɗa walla mbiyen ɗo tan e dumunna seeɗa taw ganduɗa ko sumgoji haute conseil des collectivité territorial ɗin noon hannde oɓe jaɓatta ɗum ɗon ɗo ɓiɓɓe leydi ndi ne goni ndiyam woni hen kadi oɗo saaha goni koye gurdam cattuɗam no feewi wiide ne rendina ɓiɓɓe leydi ndi suɓade kadi kamɓene ɓe ngala hen hannde so tawi noon ko joƴƴingola déppoji ɗiɗon sumgoji ko 4 lewru faandu ndu kono kadi ɓe kolliti ɓe bindata kayitol mabɓe ngam waytade walla ni wullitade ko fadi banggue jencude sarɗiyankoɓe yaltunono ɗo ko wona ɗum ko noon so tawi ko yeewi walla ko wallu walla ni ko benno mbokka yakar ko hande kikiɗe ɗo kalaten sanga juulal takkusana caggal mum ko nden Pape Diop gardiɗo mbokko gis felliti huccodirde jaydiyankoɓe yaltina ko woni e ɓernde mum mbete wo tawtoyta ko benno kewendi laamu ngu walla ala wo tawtoyta ko yeewi wallu ko wawi wonde kala humpata ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde o yeehi juuroyade khalifa général mo Mourita toon to Diourbel o wattindi kono kadi holli ɗum ko lobs ha joni keddoɗen koye Sénégal garten koye ngoɗo hen wargo musgo hamnigo mettugo no feewi taw waɗi ɗum ko gorko goto biteɗo emma juko mo ganduɗa kam noon o waɗi ɗum koye neɗɗo mo ganduɗa dafaɗo haqqille mo wona kewɗo garnoɗo safrade nokku mabɓe biyetenoɗo emma diagna o holliti noon ɗon ko nokku mo ganduɗa ɓen weñiɓe haqqillaji ngakkuɓe haqqillaji ɗo garata safrade ko ɗon noon caggal wonande ɓe jogui toon cabbiɗi ɓe altorto walla ɓe nehirta walla ni ɓe kulɓinirta ɓeɗon rafaɓe haqqillaji caggal noon on no wiiri wonande on dafaɗo haqqille ne jogui noon laaɓi ɓe jinno ko tettude laaɓi ki hawre no mette ƴettimo kanko on biteɗo Mamadou Jokko ko ɗon noon o fi on sawru ndu noon ɗo film ɗo wona hunde moƴƴude no fewi nde on yani nde ƴiƴam kewɗam yaltemo hawre o huuli o noddi musidɗo makko goɗɗo mo wallodira no biyeteɗo a haydara nde on wallata mo ƴetta taxi nawde on hôpital hawre on wasi pittali mum ɓen police aɓe Pikine caggal nde o dogi police mo Pikine wawi fawde makko jungo kanko on m joko mo tawe joko omo tawe juuɗe ɓen dadiɓe kankoye musidɗo makko a haydara kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbaɗa garde à vue caggal wonande galle mabɓe ɗo a safrate ɗon ko weñiɓe haqqillaji kono ɗeɗo gueɗe teskama piile musɗe ene ndewa hen e kala saaha laana giwnoka e nder Dakar guila tan 3 lewru juillet iwi ɗon ɗo Rufisque ne jolluno kene wona temedere ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol guila nden ha hande hay goto andaɗo ɓe keedi teni holliraka ɓe guuri walla ni ɗoɓe goni kalɗo jokkodirto wi biteɗo Mamadou Diop Thiouna goto e gardiɗo haute conseil des collectivités territoriales on holliti oɗon a fannu kono ha ɗo gonɗen ala taw ko anda hen a haydara nokku biteɗo Koutal tonne kadi ko brigade territorial gendarmerie mo Kaolack fawi jungo mum biteɗo Emma Diallo ɗum noon ko Mariama Diallo on ko caggal nde jibini o jaggi guel ɗon tigguyel o weddi ɗum e poubelle woni mbalisa caggal noon guel hocca ɗon aguel wuuri kanko noon oɗo saaha omono waɗa garde à vue ɓoyata ma o daro e yeeso procureur ngam fadde ñawore makko jeehetena ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanen ɗo e nder Ziguinchor Mamadou Moustapha Ndaw kanko addi ɗo remoɓe o wi il faut ɓe ƴeewa ɓe mbaɗa assurance kamɓe remoɓe ɓe guesa mabɓe ɗe ɓe mbaɗa ɗumen assurance ko wawi bonde hen foof assurance yoɓa ɗum ko yoɓe mbaɗ feere ɓe ummo e ɗe ɗaw gueɗe ɗe ɓe gonno ɓe mbaɗana guese ɗe assurance so enumima ɗon eɗen gandi étudiaji Ziguinchor fodde 50 médecin yaltuɓe médecin wonde affaire doctoragal ina wayno ɓe mbaɗi ɗeɗo mbaɗa fof ɓe gonno koye réunion mabɓe ɓe goni koye grève ɓe kolliti noon ɓe mbaɗama formation eɓen ɗo jooɗi ɓe ƴettaka tawtorede député Guy Marius Sagna e Oulimata Sané onne ko député Yew Askan guide woni ko wi
o wi président de la république yo wot feere ƴettaɓe ɗo e balɗe capanɗe nayi so tawi o ƴettaniɓe ina wayno koɓe waɗoɓe marché mawɗe ɗo henna kanko ardoto ɗum noon Abdoulaye Badji oɗo noko Asim député namdama kanko waɗano invitation Zig FM hanki o wi kanko Guy Marius Sagna yo andu ɗum wona rôle député ardade marché ala yo andu kadi ko député wutte makko ne wawi ɓoorede ko ɓuuri yawde e yaccade won haalaluji ɗo haalata kadi ɗin kadi yo woppu ɗumen wona haala député kanko Guy noon o wi so yeehi assemblée ma ɗum nattu kala baɗɗo formation ɗon e baɗɗe capannayyi koko ƴettete ɗum maɓe gandu darde makko kanko Abdoulaye Badji o namdama o wi ɗum ɗon ala ko Guy wawi hen wawi tan ko haalde omo haala jaaɓe omo haala wasa jaɓede ɗum noon hoto nano ɗum e haqqillaji mabɓe taw ko jogorani wonoyde ɓe namdima moom ɓe mbi Ousmane Sonko noddi président de la république eɓe jewtida ɗeɗo balɗe ñande ne yeddanoma woni kadi hecci hanki o ɗum wonani hay hunde o yoɓe ƴeew hakkude Idrissa Seck e président de la république ala fof ko Idrissa wiyano président nana liggoɗo hande o wi ɗum noddudemo de eɓe mbawi liggodirde makkine wawi nomdemo ne wawi waddemo hunde foof ɗum ɗon ko haare guertoɗe tan o wi guuriji ɗi sone kaɓa o wi ha ƴiƴam yalta e mumen kono caggal toon jiiya ina gondi weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yallo ken walde jam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Amadou Ishaga Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie en ñaguima yafuya noon danden ɗeɓi nanguede seeɗa woni hen gonɗen koye durmo sosoɓe ɗaccani en tawa to Mauritanie gouvernement leydi ndi yiɗi ɗum ko haɓade ko wiyete teŋe ceerɗe no feewi gam teskede wonande woni nokkuji ha tenti noon ene woni leƴƴi safalɓe teŋene seeri ha ɓurti ha tente oɗo saaha gonaɗo o wona koye saaha paɗɗo koye saaha mettuɗo kamniɗo no feewi kono kadi jagorɗo gueɗe diine yiɗi rewnude ɗum koye ɓen almameɓe hutba aljuma janggoɓe ɓen wajotoɓe nde gartata e famminde yimɓeɓe teŋe ɗe Allah haali ɗe ko holɗum hen tene kadi holko diine haali hen holno yimɓeɓe poti wurdude oɗo saaha mo gonɗen mawɗo leydi Mauritanie noon haalino hen e batumuma jagorɗo e lewru maydu ɗo hennandu ha joni to Mauritanie keddotoɗen catal keblal ngal taw kadi ganduɗa ko sukaɓe Mauritanie naɓe fannuji certuɗi no feewi caggal nde ɓe mbaɗi lebbe hebloji taw ko yogayi leyɗele certuɗe to banggue fannuji gande keptinaɗe ɗum noon ko yidde darnude ngal ɗon catala e faddade wonande musibbaji beyoji nde tawno moni kala ne foti heɓanade hunde kala tawa anda holde yanata holɗo yahata ɗum noon jogo kala so tawi tan a yi ka famani mbawa fabade hoorema paboɗa leydi ma e ɓesguma kala ɗum woni ko yiɗi darnede ngal ɗon catala faabu ko wayno rafiji Ebola ko wayno fièvre hémorragique ko wayno kadi choléra kono ne kadi ko wayno dillere leydi ena caɗele goɗɗe kala ha tenti kadi ko fate banggue nehgol dabeje e waylo taridi ɗen gueɗe kala ko catal kewgal sifaji e dow fannuji kewɗi no feewi heɓanade ɗen gueɗe taw ko heblaɓe hebloji moƴƴi jaaduɗi e jamanu région de Nouakchott heeɓi balle payidi no feewi tawɗen balle kadi ko fannu médico ko fate banggue gueɗe cafroje ha tente chirurgical taw kadi ɗum iwi koye fedde wiyetede fedde wiyetede pilote sans frontiére taw kadi jaɓɓi ɗum ko gardiɗo région mo Nouakchott ko woni jaɓɓiɗo oɗon fannu ɓe kolliti noon ne hen matériel uji goɗɗi kewɗi taw kadi ko jaaduɗi e jammano ko fate banggue jokkodirala hakkude leydi Mauritanie kame Sahara Occident wi jayneta qadduma conférence wonande polisario en taw ganduɗa ko biyeteɗo Biram Gahali o holliti yiddemo ko hakkude leydi Sahara polisario en ɓe kame leydi Mauritanie nde wonata jokkodiral moƴƴal kame cehilagal e nafodiral taw kadi ne fawi gonga saabu yidde
wonande polisarien ko ɓeydude ndenka e kisal ɓeydude kadi gilli e cehilagal e koddigal hakkude mumen e leydi Mauritanie haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude hujjiyankoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdul Aziz ɓen heedanɓe mo ɓe kolliti wonande mette mabɓe faade état civil mo leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde sali rokkirde kayitaji wonande sukkaɓe ɓi Mohamed Ould Abdul Aziz woni tanirakon muɗum wona selluɓe ne paadi kayitaji mumen gam yaade safroyade caggal leydi hono haɗoɗo gonɗen état civil jaɓani rokkirdeɓe ɗiɗon kayitaji ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi to leydi Mali. Assimi Goïta hanke jokkodire téléphone wonande Poutine hoorejo leydi Russie ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaajƴe no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fate banggue nafodiral oɗo saaha guila laamu leydi Russie naati e nder gurdama leydi Mali gueɗe teskaɗe hen kala kono kadi ɓe battidi haalde ko fate banggue gueɗe jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kene ƴellita ɗum wona gueɗe dendaɗe hakkude leydi Russie kame leydi Mali kala kono ɗum ko kanko Poutine warte hollirde wonande leydi Mali kamɓene ɓe darinoma kamɓe Russie toon to fedde gotago windere ngam daranade leydi Mali e daranade kadi wonande laamu transition ɗum ko caggal nde CEDEAO yewno wonande leydi Mali to ñamfunke chef de service de la pêche woni gardiɗo ko fate banggue awo to ñamfunke kene fota wonde 27 kilométre hakkude mum e ñamfunke nokku biyeteɗo Hama Korea ko toon woni wuuro mabɓe ko toon wa ardi guila tan ken wona joni lebbi joyya walla ken wona lebbi nayyi guila tan joyi lewru mai ko nden warɓe joguitiɓe armeji biftonomo nawimo wa artira ko ñande 7 août ko nden tan galle mabɓe e koreji mabɓe wuuro ngo kala jiwa arti kono kadi ɓe ganda ko jeeyi sababu ni accitedemo ɓe ganduɗa kam ko biftanoɗo ala kala ne mbaɗano beele wa acciteɓe donki wa arti ɓe jiimo ɓe tawi noon ɓandu ndu nguru ngu no wayni ene feewi kono ɓe ganda kam to banggue cellal makko mbete haqqille o ne selli walla ni ɓandu ndu kono kam nguru ngu no wayni ala kala ko wahli eno wano ni nde tawno guila o ari ɓe cuwa taw hebde makko noɓe jiiɗi heɓirde e makko ni union européenne miijima yaltini ken tolno 59 millions ko préje franc CFA gam nottade noddande croix rouge mo leydi Mali wonande caɗele jokiiɗe yogay nokkuji leydi Mali ko wayno heege kene tolno e 250 famille hama he ballala e nder région mo Kulikoro hakkunde mum e Nara Mali hakkude me imowa sifande to banggue jagorɗo économique kame finance mo leydi Mali sifande kene tolno e 257 milliards ko préje franc CFA ngam artide ɗum e jeereji ɗi leydi Mali woni jeereji publique ɗi leydi Mali beele nguura newo ɗon ɗo teska maaro nebam sukara kosam kame carburant kala koko ɓuuri serde e nder leydi ndi armée leydi Mali holliti fiyande bonde musde wannode noko mbiyeteɗo tessida kene tolno tessida koye keeri tati hakkude leydi Mali kame Burkina Faso e Niger ko toon fiyande nde wanno ha ganduɗa kene tolno joni limore hesere yaltude 49 koninke mbasi hen pittali mumen nogase ɗiɗo gañima hen 57 ɓen joguitinoɓe armeji ɓe kañumenne mbarama hen toon to ngol ɗon ɗin keeri tati ɗum noon ko fiyande wannode ñande jeeɗiɗi nduɗo henne lewru woni alet jawtuɗo sanga 15 heures sen giwi to leydi Mali jeheten ko toon to leydi Gambie taw yen toon musidɗo men koddane hene Abouba. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen joddi ɗo e khalifa woni ceerno ahmadou ba ɗo e banjol wuuro lamorgo o hande noon fedde men fedde pellital madina gounas ene jogori ummade ɗo gam yaade to guese ceerno konngol ñaɗa koye humnu ko jomum ceerno ahmadou ba heewi waynindeɓe e kala hitande taw kadi koye lomto jinnaɗo muɗum seydi ba bisimilla. eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. eɗen calmina dendagal ɓiɓɓe julɓe fofof eɗen calmina e tengti noon e keeridi ɓiɓɓe fulɓe fofof eɗen calmina jettoɗo godani Allah dental ngal rendi ɗo yeeso haaɓe ummani dawande l'islam
dawande nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e dawande cheikhana ahmada tidiane sharif radiallahu taala anhu e yamirore ceerno alhaji mouhamad saïd radiallahu taala anhu e khalifa makko lomtiɗo hannde o ceerno ahmad tidiane yo Allah junnu balɗe makko wadda hen cellal leydi ndi foof noon dilli gila koyna ha ka toon dendagal ko woniri e dow godoron e ko woniri banggal farafeñe foof auto ji ƴettama toon auto ji ƴettirama tugui 40 ɗo rewata rewa farafeñe dow banggue ñaamo e nano kala ko hoɗiri toon ɓen tello ɗon heddiɓe ɓe mbayno ɗoyede galle men ɗo Banjuri ɗo ummo ɗo ɓe ndewa lawol sooma ko woniri ñaamo e nano kadi foof kadi kañumenne kadi ina jogui to kawrata on saaha ɓe joftoyta hannde ko Madina Gounass inchallahu taala nawiɓe noon ko ligganade l'islam e lomtade julɓe fof wonno ko remete toon ko wona ceerno hutorto ɗum sa yi mbiɗen ko l'islam dawana wuuro Madina ngo eko takki Madina fof hewɓe hen ceerno ina wallita ɗumen so remama ha gasi ko ɓuuri hewde ko fof ko miskineɓe tottitte sengiwi to leydi Gambie kodonene Abouba jeeyeten koto Sierra Leone hanki ko seppoji gulɗi jaw musɗi mbaɗi toon ha ganduɗa ɗin seppoji ko rewɓe yeeyoɓe gumminno ɗin seppoji kono kadi seppoji ɗi kaɗani tan e nder capital ferta wona ɗi jeehi ha e nder leydi ndi kala ummini ɗin seppoji ko rewɓe yeeyoɓe kame yimɓe woɗɓe kala gam hollirede nder leydi Sierra Leone kene tolno e 40 kala temedere neɗɗo wuuri ko buuɗi ɗiɗi dollar par ñalawma ɗum woni ko jomum wuuri ɗum noon ko musalla mawɗo no feewi gam teskede basale heege e ŋakkugol nguura guilay maaro nebam sukara kosam carburant kala ne ŋakki no feewi e nder leydi ndi teni kadi ko joga koko hunde seerde no feewi ɓe ngala koɓe ñaami no feewi ɗum jeeyi sababu hanki ɗiɗon seppoji gulɗi jaw jeeyi sababu ha policeji jeegomo mbasen pittali mumen waɗi kadi ɓen seppannoɓe gañiɓe hen wasɓe hen pittali mumen kamɓe noon wiiteɓe ko hoorejo leydi ndi woni Julius Mada Bio nde accitta laamu ngu o noon tawetake ɗon e nder leydi ndi tawete ko caggal leydi mum ko janoɗo safroyade ko wona ɗum ko noon kuulal hirtolelo lawɗinama taw lawɗini ngal ko cikko hoorejo leydi ndi tugganma tan sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ha faynma 6 heures subaka hay goto yaltata moni kala yo won e galle mum ha jaam duumiɗo arta toon e nder leydi Sierra Leone so Guinée Conakry waɗɗani Sierra Leone toon kadi ko ex jagorɗo gonnoɗo jagorɗo Alpha Condé jagorɗo nden kay kisal ɓiɓɓe leydi ndi woni biyeteɗo Damantanga Albert Camara kam woni accitaɗo ñalawma hanki o yalti kaso kanko no sokono ko guila nogasi go lewru avril gam tumedemo borjinde jawdi e dirtindemo ngaluji kewɗi e laamu Alpha Condé ko wala ɗum kono o yoɓi caution mo 1 milliard ko pré franc guinéen FNDC hanki ɓe mbaɗi battu mabɓe ɓe jabtima wonande la junte militaire ko haali ko tenti colonel Mamadi Doumbouya ko wi ma fus ndeɗon fedde ha laaɓa holliti ko fedde fitina ko fedde ƴiƴire kadi ko fedde nde yahata jaam noddat yimɓe seppoji kamɓe ɗon ɓe kolliti on famɗiɗi ɗum tene kadi ko jeygue tigui ittude ndeɗon fedde ɗum noon ɓe pelliti seppude ñande 17 e nder leydi ndi kala lewru nduɗon ndu gonɗen gam hollirde colonel Mamadi Doumbouya ala kala ko wawani ndeɗo hen fedde haydara sengi wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena nokku biyeteɗo walla mbiyen leegal biyetegal Port Bouye jagga toon ko suka gorko jarowo e duuɓi 31 nottotoɗo MMK kanko noon wo nanguira kene tolno e temedde jeeɗiɗi 66 kilo taw ko cannabis huɗon bonko ko ne wonde million ngaji ɗiɗi pawɗi temedere ujunere taw nanguimo ko dadiɓe hettuɓe oɗon fannu ɓe DPSD ko ɓen mbimo teɓ e ballal finoɓe toon ɓe gam teskede ɗanle makko kewɗe e leyɗele hoddiɗe leydi Côte d'Ivoire ko ɗum woni trafic mo waɗata ɗo saaha wiyama teɓ kono kadi loskoji ne jokki hen mbete tan ko kanko goto walla wonɓe caggal makko to Nigéria police holliti fawi juuɗe muɗum e ɓen wannoɓe jango e nder église goto guila tan 5 juin
e nder église goto 5 juillet nayo mbiyama teb to wuro witengo owo ko toon ɓe mbanno nguɗon jango haɓe jooɓi kene tolno capanɗe nayo fittando ɓen juulannoɓe cuuɗi isa yankoɓe kamɓe noon ɓe nanggama kono kadi joom galle goto nder état mo owo kañumne wiyama teeɓa caggal ko on jippinnoɓe holliɓe miijo no ɓe mbaɗirta nguɗon jango to leydi Tchad caggal sifande to duha lamorgo leydi Qatar jame kisal hakkunde laamu ngu kame pelle rebel ñalawma hande 11 ko mawninde manditare leydi ndi kamɓe kalde ɓe ndendata ɓe mawnina manditare leydi ndi ko ɗon noon ñalawma hanki o kene tolno e 13 fittando ittama nder leydi ndi hakkunde remoɓe kame aynaɓe leydi Tchad to Afrique du Sud laamu leydi ndi ummanima haare mawde no feewi gam haɓade catal biyetengal jama noon ka jama taw kadi ganduɗa ngal ɗon catal ko ligginowal yimɓe e wawnere taw kadi ganduɗa koye suuɗayru kene tolno e ujunnaje nayo ligginteɗo e wawnere taw koye suuɗayru to banggue mineur wani lawol ɓen kala guittama e ɗeɗon golle police fawi juuɗe mum ɗum ko caggal pellodiral duumingal no feewi to leydi Gabon nonne kadi hoorejo leydi RCA woni Centrafrique biyeteɗo Faustin Archange toydoro waɗi jillu mum to Libreville ɗum ko ñalawma hanki o hakkunde makko e nando makko Ali Bongo Ndimba ɓe kuccodire presse ɓe jewti kono ne kadi hoorejo leydi RCA Centrafrique golliti addi ɗum ko jarde peuple gabonais kame hoorejo leydi Gabon woni Ali Bongo Ndimba caggal nde ɓen gotaniɓe toon to suudu loni wonande toon to fedde gotago windere ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗano embargo ko fati banggue cotgol armeji caggal leydi mabɓe nden yowre noon ittama taw kadi koye woote leydi Gabon to RD Congo groupe armé ɓe noon yanɓe e nder kaso goto ɓe mbawi ittude toon kene tolno e temedde jeetato dumbaɗo e nokku biyeteɗo Bulumbo nokku biyeteɗo Bulumbo ɓe police ji ɗiɗi mbasi hen pittali mumen ɗum noon ko groupe maya walla mbiyen maya groupe may taw koye central nokku biyeteɗo kawangura ko toon ɓe mbaɗi nguɗon jango hakkene tolno e temedde jeetato dumbaɗo wawi yaltude hen ɗiɗo taw ko police ji mbasi hen pittali mumen Rwanda Kigali jaɓɓima subaka alkamisa hande o koolaɗo kuuɓal États-Unis de Amérique woni Anthony Blinken yettima toon hakkunde makko e Paul Kagame ɓe kuccodire jaydi yankoɓe gam yewtude ko fati banggue fodde neɗɗo e artude kadi ko fati banggue fitinaji bannoɗe nder leydi Rwanda ha waɗi hen mayɗeli ɗum noon koye génocide bannoɗo toon ɓe jewtidi jokkodiral hakkunde leydi Rwanda kame États-Unis d'Amérique to Tunisie tribunal administration ɓe gartiri wonande kene tolno e capanɗe nayo e jeetato juge ɗum ko caggal nde mawɗo leydi ndi woni Kayit Sayida wonno koye lewru juin caggal nde o riwno kene tolno capanɗe 9 ñawowo e nder postoji mumen caggal nde ɓen tuuma wonande ndewnani dossier je lawol ñawirta ko haalis tene kadi gonanani ɗon tan ñawore timmude no feewi nder ɓen dossier mabɓe jurnitama hen capanɗe 9 duttitima golle men heddiɓe cuwa taw gaynude yurnitede dossier ji mumen to leydi France ko cum musɗo waɗi toon cum kewgu doole ha ganduɗa Allemagne ne wonde Grèce kame Pologne ne wonde kadi e Roumanie Autriche neldi toon laaɗi diwoje hande gam wallidde laamu leydi France ñippude oɗo hen cum mo ganduɗa ken wona ujunnaje hectare woni ko yeehi yimɓe hewɓe ujunnaji gegginama e nokkuji mumen to New York Donald Trump hanki darima yeeso procureur général gam loskede ko fati banggue fraude fiscale hay konngol wo jaɓani haalde ɗum noon kanko tuumaɗo kanko e sukaɓe makko biyeteɗo Ivanka kamene wonde biyeteɗo Donald Junior kamɓe ha ɗo o jaɓani haalde hay konngol gotol gam holludemo ko tuuma ko kanko o anda ɗum ten o haalata hen hay konngola musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranen